Min koy mi ummima jillam mi duniya. Immo yillo. Min koy mi ummima jillam mi duniya. Immo yillo. Sehilaaɓe am mbimi ar njehen jillu. Jillu ko jillu yontaaɓe leñol. Tawde kenna yontaaɓe jillu eɗen yontaaɓe leñol. Ko ni woni min njehi jillu. Haa yiitiram tuñi suka debbo ɓaleejo. Lamndimi sehilaaɓam hol o debbo. Ɓe mbimi hol debbo kala taala momo. Mbimi lojol debbo ɓaleejo dariiɗo o. Ɓe mbimi o ko juumo ɓaleejo. Mbimi mballe kam me juumo ko o njiɗmi. Ɓe mbimi wat sese min kalda e juumo. Mbimi onon na kam kori ko jam e monno. Yidde wiyetake wat sese ina ɓuri mi doole. Ko ni woni kalnoymi jinnaaɓe makko. Mbimi mballe kam me juumo ko o njiɗmi. Ɓe mbimi haala ma bonani. A haali, a haali kadi ko poɗɗa haalde. A haali, a haali kadi ɗo poɗɗa haalde. A haali, a haali kadi nde poɗɗa haalde. Kala kanduɗo e juumo ko aan ɓuri. Neɗɗo ina foti fasnade hoore mum. Ɓe mbimi wat sese min kalda e juumo. Mbimi onon kam kori ko jam e mon. Yidde wiyetake wat sese ina ɓuri mi doole. Ɓe mbimi haalde juumo nanondiron. Ngaron no min jokkita kedde mum. Juumo ɓaleejo mi ari e ma. Mbimi de juumo ɓaleejo mi ari e ma. Adi kam ko haalandema yidde am. Adi kam ko tintindema yidde am. Yidde ma nena fusami ɓernde. Yidde ma. Ɓe mbimi hirde am e kayinde. Ɓe mbi jittimi hirde am dalay. E hirde am e kayinde. Ɓe mbimi hirde am e kayinde. Ɓe mbi jittimi hirde am dalay. E banndiraaɓe am, giɗo mon, giɗo leñol. Ɗaɓɓaare leñol ummini en, ko ɗum de ummini en. E hirde men ne kayinde, e mbimi hirde men ne kayinde, nde mbi jittimi hirde am dalay. E mbimi ngummoɗen ngollen, mbimi ngummoɗen ngollen ne. E ngollaten ko leñol men, e mballaten ko leñol men. E ɓamtare leñol men, ko enen ɓamtata ɗum. E hirde men ne am dalay. E mbimi hirde men ne am dalay. Ɓe mbi jittimi hirde kayinde. Mi weltorima am dalay. Mi weltorima am dalay. E ɓamtude ɗemngal men, e Hamdallay ina walli en. No ɓamtirɗen ɗemngal men, e ɓamteten ko pine meɗen. Mi yetta on Hamdallay, mi yetta Ceerno Idi Aba teddungal. E Ceerno Idi Aba teddinimi, o teddinimi ɗo e Hamdallay. O wimi bisimilla. Aɗa yiɗa ɗo. E hol garɗo mi salminde. E mbimi ari salminde ko jowro. O wi Demboto. E bisimilla ma e hamdallay. E anndude aɗa yiɗa. E anndude aɗa yiɗaɗo. So gooto fof wano kono no mbaɗani ɓamtata. E ɓamteten ko leñol men. Hol garɗo mi salminde. E mbimi hol bisimilla ma Demboto. E bisi So ari hannde nder ngal ɗo dingiral Hamdallaye, min mbeltantoma no feewi, kadi mbiya bisimilla ma ɗo e wuro men Hamdallaye Jombu, walla mbiyen Hamdallaye Wuro Diaw. Nden noon so wiyama Hamdallaye, yimɓe fof kadi na nganndi, kadi ngannden oɗo jamma ma won sababu Hamdallaye annde, haa Hamdallaye meeɗa anndeede nder aduna he. Sabu eɗen nganndi hannde kala ko waɗa, aduna o fof yiyat ɗum laawol gootol. Nden noon kadi ɗum ɗo hollirde no feewi, sabu en njii cameraman men laaɓɗo, laaɓtuɗo golle, maaro waɗande men tigi golle pattam lamme, banndiraaɓe njeeɓa, ɓuri laaɓde, ɓuri heelɗude ko. Nden noon hannde, nder ngal ɗo dingiral baɗngal fayida no feewi, dingiral dooningal Demba Sow rondi Makki, Mamadou Ousmane Sy, jeyaa toon to Gemmu Gurra Wallaaɓe Selle Gaaji mbaɗi de beele, ɗum woni oɗo gorko Baylo mo cawndirmi. Kadi ɓeeɗo kadi sukaaɓe rewɓe kadi ɓe njiya toon, jeyaaɓe lappol ndunngu alaa gaño, hono mbiyen Coumba Moussa Demba Dia. So mbiya Moussa Demba Dia kadi leñol ngol fof kadi anndi. Ɓeeɗon njeyaa koye lappol ndunngu alaa gaño, kanko e bani men debbo tedduɗo biyeteeɗo Jeewo Jibi Ndiaye. Ɗum noon ko ɓeeɗo woni sukaaɓe rewɓe arduɓe Demba Sow, ummiiɓe toon to Kaayi, ɓe ngari ɗoftude Demba Sow e leñol ngol, sabu darnde maɓɓe ko darnde wootere, darnde wonde faayiida, darnde ɓamtude renndo ngo. Wadde mbiɗen annabi fof nelaaka e leñol hay gootol so wonaa leñol mum e ɗemngal mum. Wadde naalanke ne hay gooto nelaaka nokku goɗɗo so wonaa leñol mum e ɗemngal mum. Wadde ko enen ɓamtata koye men, ɓamtanen naalankooɓe meɗen ɓe kadi koye maɓɓe. Nden noon hannde oɗo jamma ko jamma mbiɗen mawɗo e nder jammaaji. Tawde ɗen kuccondirɗo e ceerno men Baril Samba Diallo, mbiɗen o daro kadi banndiraaɓe ɓe njiya mo. Kanko Baril Samba Diallo jeyaa ko to Weendu Semmbaano e nder leydi Muritani, baɗɗo wittooji keewɗi haa kanko woni oɗo Baril Samba Diallo, baɗɗo wittooji ndema e ngaynaaka, baɗɗo wittooji kadi ko faati e pine fulɓe, binnduɗo deftere mum wiyeteende Ngonka Fulɓe e nder leydi Mali. Ɗum noon ceerno Baril Samba Diallo, bisimilla ma e ɗo wuro men Hamdallaye, wuro teddungo, wuro nantenongo hannde ɗo hiirde hannde pattam lamre. Kono noon e nder ɗum fof, jooni min ngara haalande mon hannde ko jogori waɗeede, wadde mbiyen Demba Sow e goo maɓɓe, bisimilla maɓɓe ɓe njooɗo taw, mbaawen hollirde juɓɓudi ndi ko jogori waɗeede e nder oɗo jamma. Ɗum noon Demba Sow, aan e goo ma bisimilla mon e nder ngal ɗo dingiral, njooɗoɗon seeɗa, poftoɗon, njaron ndiyam, ndurmitoɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mi salmini Samba Jampa e Demba Sow giɗo leñol e Makki Sy baylo tafa ñaaƴe ñalaaɗe e wondiiɓe mooɗon haa teeŋti noon e ceerno men hono innde nde wiyatnoo kadi Barel Samba Dia, Samba Diallo. On mbismaama ɗo. Ko min ñaaginoo Allah ko, eywa, en puɗɗiima yiide maale mum. So taweede Demba Sow waɗnoo ɗo hiirde rawane, Allah waɗi kadi hikka o arde e seernaaɓe meɗen, ɓamtooɓe leñol ngol, Samba Jam e Barel o, ɓee ɗo fof ko daraniiɓe leñol ngol. Eywa, minen kam, fulɓe mbii, neɗɗo yo hollu tan ko waawi ko. A jogoto doole, haa njiwa tammbotooɗo ma e junngo. Minen noon wonaa mbaawka. Alaa ko etaade e yiɗde leñol ngol yo yaaru yeeso. Kono wonaa ganndal, wonaa hay huunde. Eeyi, jooni noon gadduɗo ballal mum, on mbaajoto, yo njanto e amen. Sabu so a nanii doole, ko dental. So a nanii yo Pulaar ɓamto, wonaa en nanta Pulaar. Kono so en njanngii, en nganndii pine men, e kala ɗo waawi wonde, kaalen Pulaar o, sabu ko ɗemngal keewngal nafoore. Kaalaa anndee, cifɗaa huunde anndee, yaade heen ko pullo jogii ɗum. Ɗum noon hannde miɗen mbeltii haa ɗo waawi haaɗde, sabu haala ene satti. Mi meeɗaa daraade e dingiral kaalmi, kono mi weltiniima on, miɗo bismii on, miɗo ñaagii Allah yo hiirde nde waɗe e jam, haa hono mum heewta e leydi he. Allah juutna balɗe men enen fof, moƴƴina battane mon. Bisimilla mon, on mbeltanaama ɗo e wuro he, wuro ko wuro mooɗon. Kala ko Jooni feewi no feewi, en nanii haala ceerno o ko yiɗi haalde ko. Ceerno wi ko yimɓe fof ko janngo ɗemngal ngal. Sabu wonaa en nan. Min mayɓe on mbimi ar njehen njillo. Njillo ko njillo, jontaaɓe leñol. Tawde kenna yontaaɓe njilloyɓe, yontaaɓe leñol. Woni, woni, ɓe njehi njillu. Haydaram duñi suka debbo ɓaleejo. Lamndimi sehilabam hol o debbo. Ɓe mbimi hol debbo kala taala momo. Mbimi lojol debbo ɓaleejo dariɗo. Ɓe mbimi o ko jumo ɓaleejo. Mbimi mballe kamɓe jumo ko o jindi. Ɓe mbimi watte se min kalda e jumo. Mbimi onon na kam gori ko jam e monno. Yiɗi wiyetake watte se ina ɓuri mi doole. Woni, woni, kalnoyimi jinnaɓe makko. Mbimi mballe kamɓe jumo ko o jindi. Ɓe mbimi haala ma bonani. A haali, a haali kadi ko poɗɗa haalde. A haali, a haali kadi ko poɗɗa haalde. A haali, a haali kadi nde poɗɗa haalde. Kala ganduɗo e jumo ko an ɓuri. Neɗɗo ina foti wasnade hoore mum. Ɓe mbimi watte se min kalda e jumo. Mbimi onon kam gori ko jam e mon. Yiɗi wiyetake watte se ina ɓuri mi doole. Ɓe mbimi haalde jumo nanodiron. Ngaron min jogita keɓɓe mum. Jumo ɓaleejo mi ari ma. Mbimi de jumo ɓaleejo mi ari ma. Adi kam ko haalande ma yiɗde am. Adi kam ko tintinde ma yiɗde am. Yiɗde ma nena fusami ɓernde. Yiɗde ma hattimi jare debbo goɗɗo. Yiɗde ma hattimi aynoyde jamma. Ko ɗum hattimi haalande ma jumo. Min koy mi ummima jillam mi duniya. Min koy mi ummima jillam mi duniya. Min koy mi ummima jillam mi duniya. O wi mi haali fodde maɗa. So yiɗde wonno ko ngesa. Ban ngesa an kam a jaabi ba. Ko min ɓurɗi ɗemde ba ngesa. Mi meyto ba abala ba jera. Mbele jalluɗi ma ba ene mbarkina. To dewal woni no ko ngesa. Jalluɗi makka ko ɓiɓɓe ɓe. Tawde ko min cuɓiɗa jom suudu ma. Tawde ko min cuɓiɗa won nene. Nene won sukaaɓe maɗa. Mami weltine mbele ɓe mbarkina. Mami tampane mbele ɓe mbarkina. Mami muñane mbele ɓe mbarkina. Mami rede mbele ɓe mbarkina. Mo remani ndungu soñata gawle. Kala debbo jiɗɗo ɓiɓɓe mbarkina. Yo weltin jom galle muɗum. Yo hormo jom galle muɗum. Yo teddin jom galle muɗum. On nani haala jumo ɓaleejo. On nani haala debbo dimo. Mimi de fulɓe nani haala jumo. On nani haala debbo dimo. On nani haala debbo dimo. On nani haala. Galle mon dow, galle mon dow, walla ko ngonɗo, DJ. Ko an woni giɗo am. Ko an woni giɗo am. Ko an woni giɗo am. Giɗo am bolle ko Baba Ba noddumi. E banndiraaɓe ngari keɗoɗomi, keɗoɗon ko kaalanmi on, kettoroɗon mi gacci hakkille. Ko min woni giɗo mooɗon, giɗo leñol meɗen ne. E ɓamtoowo aadaaji meɗen, e ɓamtoowo ɗemngal meɗen, e ɓamtoowo finatawa men. E ngonmi kadi haaliyanke leñol, e ngonmi kadi jaayndiyanke leñol, e ngonmi kadi naalanke leñol. Kono wonaa dañɗo noon njimanmi, ko daraniiɓe leñol ngol. Ina bonni en ngalu mum en, ina bonni en gannde mum en, ina bonni en mawka mum en. Ko koto e ɓe dillini mi, dillini mi ko Baba Ba giɗo. Ko an woni giɗo am. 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 Giɗo am bolle ko Baba Ba noddumi. So ɓe wii Baba Ba paami, ko gorko jeyaaɗo to Tamba, taweteeɗo an to Espagne. E Baba Ba ko jaalal leñol, e omo walla ngenndiyankooɓe, e omo walla jaayndiyankooɓe, e omo walla naalankooɓe, e omo walla wamlankooɓe, e omo walla wambaaɓe men, omo walla tooñaaɓe men. Ala ese Baba e melga WhatsApp, daajiiɓe ne kaala e WhatsApp. Ala ɓoola ga alda e golle, ina cikka ko daraniiɓe leñol, ina kaala halaluuji bonnuɗi, ina bonna ɓerɗe gollooɓe, ina ñiŋana jaɓɓita gollooɓe, e Baba yejjituɓe haalooɓe, ɓe ko haala tan keddori, e tawi kaajiɓe ngona gollooɓe, e tawi kaajiɓe ngona wallooɓe. So ko haala golli golle nane, so ko golle golli haala yiye. An ko golle ngoni haala ma, e Mamadou Amadou Ba walli, haa ngonmi naalanke leñol. Ko ɗum addani mi yimde ma, ñiimirma mi rottude ma teddungal. E golle ma e leñol ina annda, e hay seedantagal mon a rokkama, ndokkiɗaɗa ko Amadou Samba. Yo Allah juutnu nguurndam ma, yo Allah ɓeydu dañal ma, yo Allah ɓeydu pellital ma, yo Allah heɓin hono maɗa. E min ko mi giɗo maɗa, e ngonmi kadi giɗo leñol ma, e ngonmi kadi naalanke leñol. Ndeke ko min fotma yimde, e kala baɗɗo ko mbaɗɗa mi haala, e miɗe ɗaɓɓa daraniiɓe leñol, mi sifta golle mumen haanane. Baba Ba ko daraniiɗo leñol. Ko an woni giɗo am. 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 Giɗo am bolle ko Baba Ba noddumi. Ko an woni giɗo am. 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 Giɗo am bolle ko Baba Ba noddumi. On mbeltiima. Mbimi arde en jillu. Jillu ko jillu, yontaaɓe leñol. Tawde en yontaaɓe jillu, yontaaɓe leñol. Ko ni woni min jeyi jillu. A yiide Abduni suka debbo ɓaleejo. Lamndimi Seynaba hol o debbo. Ɓe mbiimi hol debbo kala taala momo. Mbimi lojol debbo ɓaleejo dariɗo o. Ɓe mbiimi o ko juumo ɓaleejo. Mbimi balle kamɓe juumo go o jiimi. Ɓe mbiimi wat seese min kalday juumo. Mbimi onon na kam guri ko jam e mon. Yidde wiyetake wat seese ina ɓuri mi doole. Woni woni kalnoymi jinnaɓe makko. Mbimi balle kamɓe juumo go o jiimi. Ɓe mbiimi haala ma bonani. A haali, a haali kadi ko poɗɗa haalde. A haali, a haali kadi ko poɗɗa haalde. A haali, a haali kadi nde poɗɗa haalde. Kala kanduɗo e juumo ko an ɓuri. Neɗɗo ina foti fasnade hoore mum. Ɓe mbiimi wat seese min kalda e juumo. Mbimi onon na kam gori ko jam e mon. Yidde wiyetake wat seese ina ɓuri mi doole. Ɓe mbiimi hande juumo nanodiron. Ngaron no min jokkita kede mum. Juumo ɓaleejo mi ari e ma. Mbimi de juumo ɓaleejo mi ari e ma. Adi kam ko haalantema yiide am. Adi kam ko tintintema yiide am. Yiide ma nena ko sami ɓernde. Yiide ma hattimi mi jane debbo goto. Yiide ma hattimi hay ɗoyɗi jamma. Ko ɗum hattimi haalandema juumo. Min koy mi ummima jillanmi duniya. Immo yillo. Min koy mi ummima jillanmi duniya. Immo yillo. Min koy mi ummima jillanmi duniya. Immo yillo. So yimi haala ma bonani. So yiide wonno ko ngesa. Ban ngesa an kam a jaabi ba. Ko min foti remde ba ngesa. Mi ɓeydo ba haba laaɓa cer. Mbele jalluɗi makko ina mbarkina. So yewgal woni no ko ngesa. Jalluɗi makgal ko ɓiɓɓe ɓe. Tawde ko min cuuɓiɗa joom suudu ma. Tawde ko min cuuɓiɗa wona nene. Nene mum sukaaɓe maɗa. Maɓe weltine mbele ɓe mbarkina. Maɓe tampane mbele ɓe mbarkina. Maɓe moƴƴane mbele ɓe mbarkina. Maɓe reste mbele ɓe mbarkina. Mo remani ndungu soñata kawle. Kala debbo jiɗɗo ɓiɓɓe mbarkina. Yo joom galle muɗum. Yo teddin joom galle muɗum. On nani haala juumo ɓaleejo. Mbimi de fulɓe nani haala juumo. On nani haala debbo ɗimo. Mbimi de fulɓe nani haala juumo. On nani haala debbo ɗimo. On nani haala debbo ɗimo. On nani haala debbo. On mbeltanaama kadi haa yawti weltaare. Innde wuro Hamdallahi, en njiɗino arde ɗo, kono noon en keɓaano. Ko hannde Allah hoddiri. Ɗum noon en njetti musidɓe meɗen saabiiɓe gargol men ɗo. Ko adii ko fof, hade men naatde e yeewtere he tawa, eɗen njetta musidɓe meɗen, sehilaaɓe meɗen ɓe ngarduɗen. E teeŋti noon musidɗo meɗen Demba Sow, e kanko e Makki Sy, Samba Diam Ba, e denndaangal kadi banndiraaɓe ɓe ngarduɗen goomu men o kala. Demba Sow. So wiyaama Demba Sow, hol gonɗo Demba Sow? Mbeɗa anndi hannde diiwaan o ɗo e heewi jaabotooɓe ene nganndi Demba Sow e nder diiwaan o. Sabu eɗen nganndi Demba Sow ko e nder diiwaan o jibinaa, ko e nder diiwaan Jombugu jibinaa, ko ɗo jeyaa. E kadi kono noon ina waawi taw wonɓe ɓe nganndaa hol gonɗo Demba Sow. Ɗum noon, so wiyaama hol gonɗo Demba Sow, o jibinaa ko nokku biyeteeɗo Misira. Mbeɗa anndi woɗɗaani min. To bannge neene makko, mbiyen mbo Demba Habi Dalla Kuley. Eeyi, ɗoon to bannge jiknaaɓe makko, mbeɗa anndi oɗon nganndi ɗum no feewi. Kelle, kelle. E so ɗum yawti, eɗen njetta Demba Sow, sabu mbeɗa anndi miin e hooram heewaani min daraade hiirde naalankooɓe ngam haalde haala naalanke, walla yettude naalanke, walla haalde e naalanke huunde. Yimɓe heewɓe no waawi tawa ina nganndiri mi wonde haaliyanke radio walla haa jannginoowo e walla kirjinoowo walla wittiyanke. Kono noon daraade e hiirde walla concert ngam arde ina yetta ngenndiyanke walla ina yetta naalanke, eɗen nganndi ɗum waɗi ko musidɗo meɗen Demba Sow. Eɗen mbiya Demba Sow ko gorko. Wallay. Mbimi miɗo yiɗma, kono mi wallataama. Ko konngol gaño ƴeƴɗo, o wonaa geɗe. Wadde noon, Hamdallahi, on calminaama. Jiji o kam banndiraaɓe. Kelle. Yiide leñol ko wallude no dentirde, kono wonaa tan jooɗaade ina haala ko weli ɓernde muɗum. Kala gannduɗo ɗum ina foti nan kadi pullo ko on woni fannde. Kala gannduɗo ɗum ina foti darade tuma. Yanke, yanke men, mbele ngiwene ɗi ɗoyɗi pinen paamen nde dunuyaaru. Kala pinɗo e men hannde ina foti findinde leñol men ne. Kala jannguɗo e men hannde ina foti jannginde leñol men ne. Suudu baaba noddi ɓiɓɓe leñol meɗen, koni ngare notoyoɗen noddaango suudu baaba meɗen ne. Kala dañɗo e men hannde ina jiɗɗande leñol men e gandal mum no. Kala ganndo e men ina foti wallide leñol men e gandal mum no. Nguurndam leñol ko ɓiɓɓe mon ngummoto, taw wonaa tan jooɗaade ina fadi haa goɗɗo ummo. Ade ma darade aɗa feera goɗɗo yo taw an kam a waɗi fodde ma. Ade ma jooɗaade aɗa ñiŋa goɗɗo yo taw an kam won ko puɗɗiɗa. Yimooɓe leñol ko ɓamtooɓe leñol men, kono yo taw ɓerɗe men fof ina waɗa heen ngaalu muɗum. Ade ma darade aɗa wiyeede jimɗi mbeli, yo taw won ko mballuɗaa mo. Ade ma darade aɗa wiyeede jimɗi metti, yo taw won ko mballunoɗaa mo. Banndiraaɓe, ey banndiraaɓe, ngumme mballen leñol men. Sakiraaɓe, ey sakiraaɓe, ngumme mballen leñol men. wona kadi jooɗaade ina yewta ko nafaani leñol meɗen. Ko anne ka heediyanke makko, yo taɗa ƴetta carte makko. Ko anne ka heediyanke makko, yo taw wona weli tan mbalirɗa mo. Wondiyankooɓe leñol ko wallooɓe leñol men, kono yo taw enen ne eɗen ndaari wallondirde maɓɓe nafa en. Soko anne ka giɗo ngendiyanke, wata wonɗo daraniɗa mo. Soko anne ka gañɗo ngendiyanke, wona daraade ina haala ayba makko. Banndiraaɓe, ngare mballen leñol meɗen, taw wona tan jooɗaade ina waɗi arooɓe ɓe ngara. Ade ma jooɗaade aɗa faade arooɓe ngara, yo taw won ko bunɗina. Ade ma jooɗaade aɗa faade arooɓe ngara, yo taw waɗi nakke bawɗe ma. Mamadou Amadou Ba ko giɗo leñol men, kono yontata leñol, omo waɗa heen ngalu makko. Kala jaaɗo Kucala may o gal wiyri ɗum danki gaynako. Kala jaaɗo Kucala ma taw toon duɗal Amadou Hampâté Bâ. Banndiraaɓe, e banndiraaɓe, ngumɓe mballen leñol men ne. Sakiraaɓe, e sakiraaɓe, ngumɓe mballen leñol men ne. Kelle mon dow. Saabi on meeɗa waɗde hiirde ɗo e nder Hamdallaye walla nokku goɗɗo? Aha, mbiɗen mbaɗa hiirde, kono wonaa hiirde on seeni ɗum. Eyyo. Taw golle mon njooɗi, gooto fof innde mum e yettoode mum, aan innde ma? Alhaji Sambu. Yero Ɓulgol. Sambu Bari. Ko on tato ne? Ko on tato jingirela. Ɓe ɗo sukaaɓe ngannduɗaa koɗe coɓoƴƴi hannde, kono ko leɗɗe maamaaji janngo. Mbeɗe min kalfini mon sukaaɓe jingirela, onon Hamdallaye naaɓe, onon Jombugu naaɓe kala. Sabu ko cukalon tokoson waawa waɗde golle baɗɗe fayida ne. Sehil am o, kadi on sehil ɗum miñiiko. Ene faɗɗinoo on, min nawi ɗum lopitaal, ko noon wayi. Ngo asko kay wayi juutde ni, o maayan tan omo faɗɗo. Bawkel, accu kalta ko. Mbaɗta kalan ko accani ko mbaɗta ko. Wonaa ɗum de, sonno ko jomaajo ma, a haalta ɗum ɗo. Ɗum fof ko haala heew. Mbiyu ko ya haalnan to njaanɗa. Mbima onon mbaawa jooɗaade galle. Nde jaltu fof kon yaaɓe. Kono ko jam. Anndi kay min mi yaltata, sa yii mi yalti ko barkiɗen waɗi. Ii, neɗɗo kay so yii haa woni seeɗa, on seeɗum miñum so faɗɗi ka yahat. A fatta haa mi ara. Mi waawaa ɗo ko faɗɗugol, mi anndaa so ɓennoora. Ko nii mbaɗa, ɗo woni jikku mon. On tampinii kam de, Allah anndi mi tampi o galle. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Baaba galle madda. A selli. A selli. Jam ɗa. Machallah. Jam. Jam tan. Mawɗum. Ça va bien? Ko ɓuƴoɗa aɗa ɓaƴo ko taw to ngonnoɗa? Aɗa wayi tan no ressort ni, aɗa ɓuƴo tan aɗa ɓaƴo. Hoto ngonnoɗa? Baaba galle, min ko mi jeyanoɗo to neenam, hannde ɓanndu mum welaani. Yumma ɓanndu mum welaani, a fatta hannde ara. Mbeɗa yalti, mbeɗa acci on galle, onon fof njalton, ngaccon galle. Ɗum ko jam e galle. Baaba galle, wonaa min de gooto yalti. Wonnoo ko min mbaawa, ko min woni ko kaalta. Kono min noon, saɗa haalda e am, baaba galle, ma peerta gite ma ɗe, ngannda ko min kaalta, ko debbo kaalta, wonaa debbo. Min so neenam sellaani, mi yahat. Min mi wiyaani mo ta yah. Ɗum heɗi ma. Man min nen haalam haalaama ɗo. Kono mbawka faagoy dow hoore. Jooni hoko seeɗa mbeɗa haalda e maaɗa, dubbira mi ni peɗi ɗa. Walla njiɗɗa ko fiide mi jooni. Ma dañci fiima, soko jeewo jeewniɗo mballi gasi o. He baaba galle a jooɗtaako tan nden ɗo cukalel keccel hay kosam endu sicceki mum taƴaani wonko ma mbiya min aɗa loko kam ɗo. A faami? Yooɗde ma yitere nde kaɗa e hoore. Ere mi haala ma baaba galle, ittu bone ɓirdugal gila jawdi jofaani a nani. A nani baaba galle, min mi innaani neɗɗo. A nani ko mi liiɗo, liitur nayi fof ko kañum jeyi. Wonaa ɗum de, sa yii kam tan, a anndaa ko dow ngonɗaa, a anndaa ko les ngonɗaa. Baaba galle, neenooje, ƴettu bone e ɓirdugal, ƴettu unnundu e ɓirdugal. Honto bone naati e ɓirdugal? Sabu ɗum gila naatɗaa bone jofe e ɓirdugal. Gila naatɗaa tan bone jofe. Ɗum so mi waɗii ɗo, ko bone wonnata mi ɗo. Gila njiimaama aɗa waɗi gite tan no gosi gaccuɗo ndiyam, ngannduɗ ma dabru o galle pusa ɗum. Wonno aɗa nanatanoo ko jeewo hoore mum welani lembel ara wona. Hee, sa tawii ɗo baaba galle yehi, a artaa. Baaba galle, haa galle ɗe mbiyawa haal. Ƴeew tan, ƴeew tan, jarafaat ma o. Wona mais ɗum ko an ɗum jattori. An ko ma ko ɓurti an lefti. Ay baaba galle, hee, hee, ay mi wuura. No gertogal toɓogal ko baaba galle a yaara jam jam. Sa waɗi ɗo mbiɗi ɗo danude haa tiiɗa. Saɗa debbo poɗɗo no potndini daar. Hee, o wiide, ƴeewam baaba galle, sa resi debbo, rewɓe ɗiɗo. Wi o resi debbo gooto, o addi heen feccere watte mum. Koni rewɓe ɗiɗo. So feccere tawi feccere, ma feccere tawande ɓooy ɗon jenggaade. Tawde mi ɗo wona dow ma. Baaba galle, komi feccere walla komi debbo? Onon jooni, ko njiɗɗon? Njiɗmi ko ƴeewa kam gila dow haa les, hoto ma fonda men ngel. Oto wi yo mi ƴeewe, so mi ƴeewanoma kay a arata ɗo. Ko ƴeewde mo ngadimi ni, dartumami, ngaddumami ɗo. Onon lefti kam ɗo, ngarti hakkillaaji mon koye mon. Yimɓe ɗiɗo, alaa ɓotel, alaa dawngel, gadda haa jooni gaari. Heɗo mi haala ma e baaba galle. A yii nawliigu ma fooɗe tan haa wula. Kono wiide de, mballondiren, takkondiren, ken nawraaɓe, wona sehilaaɓe, ɗum ko fenaande. Min mi naatat. Te min ni so mi yii ngel ɗo wona ɗum, sinda addino hono. Ɗum ƴeew, ƴeew tan gila dow haa les. Ƴeew sah, taro mi ndaar ma. Ay, baaba galle, he, he, he. Ay, ko ɗeɓata ɗon no pawaaɗo bonde ko, yaaru jam jam. Ay, min saɗa heɗo aɗa ɓujo, aɗa ɓaƴo, saɗa barkinno mi tawatanoma ɗo. A nani wonno ka dombel ngata wut, saɗa barkinno mi tawatanoma ɗo. Wona ɓujaade ne ɓaƴo noon woni ndewa. He, sa wawa ɓujaade. Ɗum hakkunde amin. Ay, he, ɗo no naata ɗo jam. Feere ɗo hakkunde amin. E baaba galle. Ƴeewgal, haal ko woni e laawol ko. Jooni jooɗɗe, jooɗɗe, jooɗɗe. Jooni won ko ngo fof ko yaltugol men he wonno. Wona dumo o fof. On mballata kam. Wona dumo ngo fof ko jooɗɗe, jooɗɗe, jooɗɗe tan, jooɗɗe, jooɗɗe tan. Eeyi. Jooɗɗe. Jooni, dumo ngo fof wona ko yaltugol e wonno. Jooɗɗe taw ɗon jiwedda ko ngara e leydi. Min kay ko mi jooɗin, so wona taw aɗa anndi yimɓe woɓɓe nan toon kala ko ɓe njiima ɓe mbaɗa. So wona ɗum kay, ɗaɗo ko ɗaɗo. Kay, wona annena ɓurtinan. Wona ɓurtinan. Ɗum addi caɗeele ma ɓurtinan. Ha? Arti hakkille ma. Aɗa anndi kalanto ma, arti hakkille ma. Oɗo doole ɗo jogii ɗe, min mi waawanaa saka aan. Eeyi. Arti hakkille ma de. Baaba galle, a haaldaani kam ɗum ɗo, aɗa anndi min alaa doole no feewi. Arti hakkille ma de, ɗum noon. Mami, ndeeƴa, ngartira hakkille ma. Baaba galle, aɗa anndi ɗum ittata kam mette. So tawi ɗum joni tan ndaara kam, ndaara kam, mbaɗa kam. Saccu. Min kay ko an ndaarami, min wondi kam oɗo. Min kay ko an ndaarami, ko ronkere kay woni mo ɗo. Min ko an ndaarami. Min kay an ndaarami oɗo, min ko an ndaarami. Joni ko mbimami, ya deeƴu ɓernde ma, ndeeƴa, gatta ko dukkotoɗo makko ha oɗon jana e am, oɗon ngacca belnde fof haaɗi. Garta hakke. Ma. Ay, an sa haalnaka gonga, kalda fenan. An a watti wadde escroyagal hakkunde amin, keɓa e famde ɗum. Ay, min ko mujoɗɗaɗo baƴo ko, saɗa barkinnomi tawa ne jibin. A nani? Ko haasidagal ɓinguel am, ɓe gandi ɓinguel haasida. E Baba Galle joɗɗo, ɗo kebta. Ma ceerɗa hakkunde amin ko nanɗa, ko kalda ko koye nokku am he mbaɗɗa. Baba Galle ha, ha. Min hokkani. Ma face à face. Ala, ɓattummi haalde e ma nde wojjam kam. Réunion ko kuuɗa ko. Muñe, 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 woto jaɓene muñe mi haalde e ma. Muñe. Eɗon haalan ma. Ay, min debbo no jiiɗa kam ɗo. Debbo baddi seeɗa gurdu garɗo fof gawa. Min wona natata juuɗe ma, naatɗe ma, ciccuɗi. Tuma waɗa ɗum, ɗum, ɗum. Ɓanna ko Baba Galle, ka seydi Baba Galle wi. O wi o wonti e mayɗo. O wi o wonti dongal. Ɓaydi ka miñiragel am moƴƴi. Mi haalan ma. Ya ƴeewoy gorko jiɗɗo ma wonanaani dongal. A woni amen dongal. Minen ko debbo bonɗo e Baba Galle. Min ɓe an firti galle o. An a ma ene dañani ɗum. A ɓatti yiway kutiɗo ma hannde. Sa nanno ko o wiyata ma ko sawdata koye muɗum. A ɓattima e kutiɗo ma. Ñaw. Wona ɗum de. Wonno a wawa ɗappade, a wawa takkade. Ko ɗum tagaɗa hiiram. Ay. Ƴeewgal. Aba, aha. Baba. Kono an, mi annda fof no mbaɗa. Ñande mi haalino an tan, min tan. Ya ƴeew ko mbatta ko. Ƴeew ko mbatta ko. Oɗo, ngel ɗo. Wona ɗum Baba Galle woto wiɗade masa ɗo ko masa saw. Ngel ɗo, ngel ɗo masa yi moom ara, ngara mbiya anen ko sawta. Ɗum annen. Wonde on annda ko seydi nen, a yaani ko foññum. A yaani ngarɗa ko jooni no mbaawi. Seeɗa maayo, ɗum maayno tan, o wonata, o defata, o ƴoogata. Ɗum noon wadde ɓaggoyam. Ija, min kay ko an tan. Min kay ko an tan jooni. Mo ɗum muusi fof teddata ko huɓeere nde. Mbaɗi. Daro, wona ni woni anndude gorko. So ko ni wonno anndude gorko, saɗa annduno ɗum ɗo, mi tawatano mo ɗo. Ma debbo hoolo keɓal wudere muɗum nde goɗɗo wasa tawde ɗum. Sa yiya tawa tan wonko affaire. Ay, ni tawɗa ko ɓe ɗakkondire, gaccita ko ɓe ɗakkondire. Sa ɗakkondirnoɗo gonɗo mi dañta mi ɗakkade hen. Baba Galle, Baba Galle, ko ɓafta ɗon mi ƴamɗo kongal ko. A suwa yaade a haala ɗo haala. Galle haali sekkerema. Ko jiiɗo wiya ka sakku. Min noon, ko man ko. Ƴeewoyi mi ƴamimi ha aduna Allah tini. A nani julɓe e heefereɓe, sukaaɓe e mawɓe. An noon, Baba Galle jiiɗa ɗum ne yahay laawol, mbiɗa jiɗi wi jiɗa mo noddoyɗa yimɓe tefma. A nani Isma e Baba Galle. Ɗum noon, tinno jippin dongal maɗa. Wona an wiya, ko tawde ko an heɓa, an nangirte Allah. Sinno tawino ko an, ko jiɗano ko heɓano, wallay wona an natta yo. Wona ɗum de. Min so mi takkodiri e ma kam. Mettere ma ƴiiƴam nde yahan yam, far mi naar suudam. Naar suudu ma jimmuɗa e sawa ma. Sa yiɗa an wona fof kañum jibinta ɓiyum kono ko bone jibinta yummum. Wonde feere boni mi naati ɗo boni. Aɗa anndi yo, ko a ɗiisto hoore ma, kono a ɗiistan. Ɗo a heƴata. An ni bon ko jaabotoɗo mo woni bonno. Miijo seeɗa. Sa miijimma won ko ngartirɗa e am ko wona ka. He, ƴeew tan. Ƴeew ndu sukudu carɓitii. Wallahi yaani sukudu ma mbaye hoore ma ni. Saɗa yiɗo. Ala ɓallu keddoɗa teeleede. Teeleede nati ko bare Samba, kono wona miino. Hay kusata ɗo teeleede. Wonani mi weltare. Ya wonni ya na woni ya na wonani mi jellitare. E gila ya woni joli ha hande woni jengani. E gila ya woni joli ha hande woni jellitagi. Jime ngendi jellidima ha heddi ya wonni ya na. Yimɓe daage rajoji, heɗe daage telefoji. Yeɓe daage teleji, hawti daage nder YouTube. So Geno de jaabiima mi gelle, ya wonni yana. Haye ɓey to ɓeetuwala, sa hawde e nder YouTube. Ya wonni jinde ngenndi, yimanaaji ko yontaaɓe. Yonta kala yontaaɓe muɗum, tinnoɗen woto en ngon homtaaɓe. So yonta woni komtaaɗo, fooɗi jime muɗum mboorama. So yonta woni komtaaɗo, fooɗi alaji muɗum aynama. E pullo mo nanata Pulaar, fooɗi kanko ɗaynaɗo. Nanoowo mo haalata, o kadi de ko ɗayɗaynowo. So leñol woni ɗo jennaɗo, o de kanko faraɗo. So leñol woni ɗo ngaalu, o de kanko fatu jertoɗo. Mo ñaami kedde kayde, on yummum defani Mamour Ty. Ya wonni yana, wonni yana, wonani mi weltaare. Sinno ko sagango, sinno woni no yiɗde am nde. Mi findina pulaaku haa finira no Mamadou Amadou Ba. Gorko mo Koutiala, gorko mo leydi men Nioro to Gembana. O janngi ɗemngal Farayse, o janngi ɗemngal Angleere. O janngi ɗemngal Arabe, o janngi ɗemngal men Fulfulde. E ƴeewde Ba jannginta ko ɗemngal Fulfulde. Aan de njiggaandi ɓuranaani ma nde maani. A ɓamti aadaaji meɗen, a findini ɓiɓɓe Fulɓe e duniyaaru. Kala mo ɗum ko sagango, sinno woni no yiɗde am nde. Mi daña ɗi keeri, mi artira Jaawaɓe, jooni ɓe bange mumen. Sibu ɓe ko leñol, leñol wodata so wona jogii ɗemngal. Sinno ko sagango, sinno woni no yiɗde am nde. Mi darano ɓe tooñaɓe, mi ittana ɓe ngu majjungal ngu woodani. Ɓe mbaɗde resde pulaagu, ɓe mbaɗde resde nder pulaagu. Sinno ko sagango, sinno woni no yiɗde am nde. Mi findina pullo haa watta ñaajirde pulaagu. O yanginira nalanke e ñeeño, o woɗɗi ɗo sigire so wona ko meɗen. Mbimi sinno ko sagango, sinno woni no yiɗde am nde. Kala mo ɗon. Tawi Wasolo mi uddita toon duɗe janngirɗe Fulfulde. Wasolo innirto ko Fulɓe, kono ɗemngal men ko ɓe wasɓe. Sinno ko sagango, sinno woni no yiɗde am nde. Mi joƴƴina aynaaɓe koɗa ñiiɓa, ñiiɓa e nder gure meɗen. Sinno ko sagango, sinno woni no yiɗde am nde. Erango pulaagu noote, haa ɓura diɗɗal hijjoore. Ya wonni yana, wonni yana, wonani mi weltaare. Sinno ko sagango, sinno woni no yiɗde am nde. E jime men, aadaaji men hanki, nawde ko duniya mo ngonɗen hannde. Kala mo dow. Ya wonni ko jimɗi gilli, yimanaaɗi ko yiɗondirɓe. Ya wonni yana, wonni yana, jippini hakkilame o giɗo. E gila de mbasmami giɗo, haa hannde yiɗde ma e ɓernde am giɗo. Anndu de jinnaaɓe mbaɗi, haa mbasmami jeyaga e ɓernde am. Sinno ko sagango, sinno woni no yiɗde am nde mi wasata ma. Ya wonni yana, sinno dañiɗa giɗo wonni e wata. A renndi kam jinnaaɓe ma. Miɗo hirbiiɗo e ɓesngu meɗen. Sinno dey an biɗo, woto yejjit ko senduno en. Sinno dey an biɗo, kala ko neɗɗo yejjit caggal. Ñande fof neɗɗo makko ko laɓɓini, mbarɓe waɗiraani ma an biɗo. Ñande fof mawol makko ko laɓɓini, mbarɓe waɗiraani ma an biɗo. Anndude an biɗo, kala nde koye miijo ma. Sinno ko sagam ngo, no woni hannde a yaatano biɗo. Sinno ko sagam ngo, sinno ko yiɗde hannde a yaatano biɗo. Sinno ko sagam ngo, sinno ko yiɗde hannde a yaatano biɗo. Sinno ko sagam ngo, sinno ko yiɗde a yaatano biɗo. Yedde koyne muusi, koni giɗo am, bolle ar hetto daande am. Banndiraaɓe, ari yewtande on, addi kam tan ko yewtande on, yewtanton aduna men hannde, welni aduna ko ngare jewten, ɓe mbi laakara ko deƴƴere woni ɗon. Aduna hannde o moɗɗo welti, weltinimi ko mi dañi giɗo, giɗo am ko suka debbo jontaaɗo, yonta kala e yontaɓe muɗum. O suka debbo ko mi yontidaɓe, mo yontan wona say sayeɓe. Jontaaɗo añata jontaaɗo, nani dandam heƴimi e ɓernde mum. Ɗaɓɓi tonngode windi mi windande, windi windande hollude mi yidde mum. Njimi nata gilli ndujji e ɓernde am, ɓernde heewi gila ruɗɗi e mbaadi am. Uddinde hakkille fodi e miijo am. Jowndire toɓɓe toɓɓiten. Ñalande yetti mbayni mi yiyoyde giɗo. Irime jene yiyoyde mo ɓernde labi. Taƴumi fanaani yiɗde e giɗo am. Ngomi mi fannango ko njolor mi giɗo. Sayde an giɗo ɓernde belɗoɗi. Kunuɗe ndekki kono ɓernde kaltiɗi. Giɗo mi seɗima yiɗam e giɗe ma. Naatmi galle giɗo lellani min mbarango. Famuni giɗo. Giɗo gonɗo e ɓerndam. Giɗo mo ɓerndam laɓi. Yedde koyne muusi, koni giɗo am, bolle ar hetto daande am. Giɗo mon dow. Golle mon dow, golle mon dow. Yedde koyne muusi, koni giɗo am, bolle ar hetto daande am. Giɗa ko tittimol yaltayeɓe, dañɗo ma dañi ko wasori. Kanange tindel mo wocci yeynata. Giɗa ko pastel to nduno hayre jama. Mbaɗindi ko Allah ɓejjuma. Jondandam ko Allah rokkuma. Moƴir kaka ko Allah yetma. Jogiɗa pastel bullinde mbaɗi ma. So gorko yima ɓernde mum giɗa. So debbo yima ɓernde mum bona. Yeyna ñamuma taw Allah feccanani. Giɗam ne yodi hay takɗo hoore mum. Giɗam bolle ar hetto daande am. Yiɗane musi ko jiɗanooɗo anndi ɗum. Yiɗane ne weli ko jiɗanooɗo anndi ɗum. Meɗɗo yiɗde mi noddima yimre am. Mo meɗa yiɗde woto am. Woto jalam ko ngal piyami ngonmi umbe. Woto fenam ko ngo janmi postotomi. Ucitne giɗo mo kami dokkume haalde. Giɗo findiri ittam koye darde giɗe am. Giɗam mosi ɓerdam sumbi saji. Mbimi yo mi mosan giɗam toƴƴi gondi. O ganduɗo yiɗde momtirani mi jikko gondi beli. Ko an woni giɗo anndu mboɗo ma yiɗi. Ko an woni giɗo o anndu mboɗo ma wela. Ko an An woni ɓiɗɗo o anndu mboɗo mo yoɗa. Jiɗo eno watta moto bonnude hakkunde men. Halaluji bonɗi. Mate ko serndude en. So en ketti ɓe ngara ɓe lomto. So hare wonno giɗo anndu ken fodde. So yontaɓe jiɗondiri Allah woni. Kala ko boni woni ma nene mum. Wona debbo fof jibinta kaaleteɗo. Poolaɗo o haala heddori. Ɓe ko tawaɗi ɓoppu tan ɓe ngofa. Ko fali tawaɗi haɗani ko bidon ilade. Giɗan bolle woto hettoɓe dalaɓe. Giɗan bolle woto jaaboɓe hudaɓe. Ko gonɗen ko ko Allah haɗi ɓe ɗum. Ko dañɗen ko ko ɗum ɓe koydata. Ɓe woni mawɓe sukaaɓe Hamdallahi Sam Siré. Oɗo ko jiɗɗo hoore makko. Jiɗɗo kala neɗɗanke. Teddinɗo kadi kala neɗɗanke. Ɗum woni e makko gila min ngandodiri haa ɗo. Rawani mi waɗi ɗo hirde waro tawtama. O waɗi en balle makko mawɗe e hirde nde. O wiyani wonde ko goɗɗum mbatta hirde mi tawtitaaki. Tapude ɓe saluɓe ladde. Woni logo ma fara biriki. Kadi kawa sanu mene. Move, kana dili. Nyamanja che kana dili. Nala sona makele. Asi ni kisi. E ma jenda di. Ne ta ko mi na me di. Dugu dwati be kadi. Ne to konsume ko anansi. E ma puta e tansi. Mona, e be e tansi. Ni be fem be e kene wa. Suma kayo si janasi. Donc faut pas te nana ambiance. Ide sura danse. Wati kono dongele, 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 dongele. Wati kono dongele. Chiti jono feno finyana. Nimba kutisare ala. Mari shushu nebe yala. Wa shufe ne kina. Ni futu kudu kana sila kamera la boy jono fututa. Mtenyere bunya mo ma ame mo sira mo bali ala. Kana pusi pusi pusi. Kana pusi pusi. Kana pusi pusi. Gollal, e gollal, gollal, suka jokkol min dawlaw. Gollal, e wujje gollal, gollal, suka jokkol min dawlaw. Waktu o soni, miiji ma ndima gollal. Waktu subak, suka jokkol min dawlaw. Waktu o soni, miiji ma ndima gwam. Waktu subak, suka jokkol min dawlaw. Aga jikke, tawde ka jikke ni. Koko lattandi, koke battandi, koko lattandi. Mamadou Amadou Ba, daro, haali gorko. Mamadou Amadou Ba, daro, Haali gorko, mawnude tenngaade kay, samani ballal, tawɗo e ballal matam, on yawta ko maade, ɓernde nanandaade, ɓen pucci, kaake bonɗe, laaci ko bonne, jarana e batte, waktu ko somi, waktu ko somi, kaake bonɗe, laaci ko bonne, jarana e batte, gollal, wujje gollal, gollal, suka jokkol findawlo. Gollal, wujje gollal, gollal, suka jokkol findawlo. Waktu ko somi, miiji ma ndimaagu am. Waktu subak, suka jokkol findawlo. Waktu ko somi, miiji ma ndimaagu am. Waktu subak, suka jokkol findawlo. A sekani, andi ɗum musle leñol men. Oh, musalla ne tampin ma. Kucu, kucu lay musalla leñol men. Kucu lay musalla leñol men. Mi nana wujje musalla leñol men. Cukon laade, ballal may darnde ma. Cukon laade, kinani may darnde ma. Aw mi nani, aw titi ɗon duɗal to Gujala. Mballu tayoɓe, e kewal peeje. Papa ne walli leñol men, min keɓi hoolaare. Ay min teddima, ay papa ne nafa hende. Papa ko kirono, ay papa yo ballowo. Kono dewa, on jimo. Ngari tawten moy, ngari tawten, tawten. Ar tawten mo, ɗum ɗum moy men ne. Sabu dede jabranga, ko sentide sago Allah de. Suuduɗoɓe mum, eɓe tawa ɓe ɓe sendala. Suusu den wona far, e coyel ngel lañi hoori. Onon dewa, on jimode. Ɓamtude, ɓamtude, toŋtude, to Kucala. Ɓamtude, kole findawlo, to Kucala. Ɓamtude, ɓamtude, toŋtude, to Kucala. Ucce ɓamtude, suka jokkol findawlo. Gollal, ucce gollal. Gollal, suka jokkol findawlo. Gollal, ucce gollal. Gollal, suka jokkol findawlo. Waktu ko somi, miiji ma ndimaagu am. Waktu subak, suka jokkol findawlo. Waktu ko somi, miiji ma ndimaagu am. Waktu subak, suka jokkol findawlo. Jento Kucala. Jento Kucala. E jam. Min kam mi hoyɗi walla kañum woni ɗo. Noon tigi. Coumba aɗa selli? Mbaɗɗa? Mbaɗa sela? Machallah. Te ki wonki ko ɗo tan suuɗi e nder ngo wuro. Ayi. Te taw minen kadi miɗen e ngoɗo wuro. Jam woni toon. Mawɗum lillahi. Machallah. Aɗa selli? Coumba. Haalde goonga. Aha. Gila njiimami. Wallahi. Won ko dogi e ɓernde am. Ñande mum ɗo njiimami aɗa ɓenna. Mbimi Allah waɗa, wata Allah waram haa mi huccondira e Coumba. Mi haalat ma ko woni e ɓernde am ko. Bisimilla. Coumba. Naam. Yidde woni e ɓernde am faade ma. Mi nanino noon gelongal ina wiya. Yidde ko hettere tagaande soora kala e pittaandu aade. Alima. Yottaaki koyngal haa teŋti, ɗum ko gilli. O wi yidde ko yiɗirde, yidde ko yiɗorde, yidde ko yiɗande. Woni yiɗirde, ko yiɗirde giɗo ma mbaadi e tagoodi nde Allah mahi e on giɗo ma. Woni yiɗorde, ko yiɗorde ɓen yiɗɓe giɗo ma, woni yiɗande, ko yiɗande giɗo ma ko jiɗɗanɗa hoore ma. Coumba, kala ko jiɗanmi hooram, miɗa yiɗan ma ɗum. Miɗa yiɗi wuurdude e maɗa. Nden noon, tawde tawi yidde ne am, mbawmi tan ko hollirde ma ɗum, Coumba. Ina heewi ɗo wiyete wonde worɓe ko waɗooɓe cangarte. Worɓe ko ni mbayi, ko ni mbayi. Kono noon, bawɗi nder reedu, hol jaɓɓitantoɗo ma? Coumba, miɗo namni ma. Giɗo. Wadde noon, sa ma jattina bawɗi maɗa, nde giɗo ma jaɓɓitano ma. Amin. To mi acci ɗum e reedu am, Mbele Kumba aɗa waawi ɗum faamde? Ɓeeɓaani. Wadde noon, mi yaltinan ɗum, mi haalat ma Kumba. Kumba, o geno de ka seede, ko yiɗde woni ɓerdam faade ma. Gilli goonga ko aldaa e bunde. Wadde noon, Kumba, miɗo heɗi ma. Eey, Demba Sow, haala ma yooɗi weli. Kadi teddi weli, haala ma hay gootel heen bonaani. Demba Sow, mi riiwtata yiɗde ma. Wonnoo tan jiidaa ɗo yiɗde huunde nde, ande weli, ande teddi. Demba Sow, yiɗde e welde ko yiɗeede ɓuri. Haa hooram. Demba Sow, wonnoo ɗo njiiɗaa ɗo gilli ko hettere tagaande soora e fittaandu ɓinngel bani aadee kala. Demba Sow, kala to gilli ma njuuri ko ɗon woni ɗo tampinta ma. Laaɓi. Demba Sow, mi riiwtata gilli ma. Mi weltiima. Wonnoo ɗo njiiɗaa ɗo, gilli ɗi aɗi keewi. Yiɗde ɗi aɗi keewi, aɗi ceerti. Mi reedi. Demba Sow, haalnam hol yiɗde nde njiɗirɗaa kam. Koni ka haala ina tiiɗi. Mballee kam sifaade. Mbele yiɗde ene waɗi goobu? Tawde yiɗde alaa goobu, yiɗde mi maande mi waawaa sifaade. Kono miɗa anndi kay, so tawii gilli ene ngoonɗi, ene ngoonɗi ɗo e ɓerndam nde, faade e ma Kumba. Neɗɗo yiyataama aan Kumba. Demba Sow, a jaaraama. A yii ndu tonndu. Debbo pullo dariiɗo. A yii o koltu. Hol jiyoowo ma wiye yiɗaama so wonaa gooto? Tawde ko fotannoo yiɗde ko alaa e mum, oon waawaa yiɗde ma. Kono so tawii tan ko yiɗata ko, so ne e neɗɗo o waawaa ɓennude ma, o yiɗaani ma, ko Allah waɗi ɗum ma Kumba. Ewa, a jaaraama. Demba Sow, caggal jooni ma en kaaltir ko heewi ko ɓuri ni. Haalna mi yiɗde muuɗum. Ah, hannde Demba Sow fayi kam ɗo ko teddi de. Kono noon, alaa problème. Ma mi yah, mi yewtuno e giɗam, sehilam, Habibam, jahoowo woni Fattani. So ko on maayo batte ma. Hut, bisimilla. Kon, kon, kon. Entrez. Ça va bien? Mbaɗɗa? Aɗa selli? Kono ba salama. Machallah. Mi wonma? Jam tan ni. Woni wayreede? Jam way. Kono aɗa selli jam? Machallah. Iya, ko majjiraɗa mi toon. Ii, wallay mi wayri ma giɗam, ça va? Ah, woni wayreede. Jam way. Mawɗum ni. Hannde noon, anndi Pulaar wi, so koyngal leelaani, eey, woto hunuko leela. Hannde dañmi ɗo ko huunde maana nganndanɗaa hoore ma, huunde welnde, kadi ko donngal teddungal woni ɗon ndondaami hannde. Aan noon ka giɗam, sehlam, Habibam. Enen ndenndi jam, ndenndi bone. Il faut que mi ara mi haalan ma hannde ko goonga kaalɗa. Hannde yiɗde moƴƴere njiɗma. Hannde Demba Sow yaɓɓi koyɗe mum, immiima haa galle muuɗum. Ari tawi kam gallam, haalni kam yiɗde, kadi ko yiɗde yettiinde e nder ɓernde muuɗum, faayodinde nde kadi konnguɗi toowɗi, nokkaaɗi to ɓurnoo luggiɗde e jogli ɓernde. Jeewo lasli majji ko neede e newaare, hannde woni ko Demba Sow haalni so ko yiɗi. Ɗo njiiɗaa ɗo noon jeewo, gilli ko hettere tagaande soora e fittaandu ɓinngel bani aadee kala. Jeewo ɗo gilli ma njani fof ko ɗo woni ɗo tampinte ma. Jeewo holko woni? Alaa min. Ƴeew noon miino to pawno maami ɗo. Wona mi jippinaani ma de, mi denki. Sami ɗum, ummu daro taw, ummu daro, ummu. Ndaar, ndaar fiɗeeru ma ɗum ɗo, mi jokkitan ma kedde mum. Ndaar hoore ma gila dow haa les. Ndaara hoore ma funnaange e hirnaange, sahale ɓaleeru. Aan Kumba no mbaaɗa yonteede e yooɗde ni. Mais aan a wirtotaako gorko wiya huunde jippaaki e ɓernde mum. Te so debbo yiɗiima tan ɓernde mum nde dillan. Min e ma eɗen ngondi ceeraagal, kono sahaaji ɓernam ne dilla. Sabu no mbaɗa fewde e yontere. Jeewo yettin ko kaalta ko. Aɗa anndi min, mbayrumi faamde ma gila mbiɗa kam, jeewo mbaɗɗa, Asel, Demba wii kam, Demba Sow, gilli no wii, so mi yiɗaani mo, wallahi, min ko hettere, gilli ko kusel, gilli ko kusel, gilli ko keƴƴi aan, gilli ko aan, ko ɗo hollaani. Wala hawla wala quwwata. Demba Sow alaa to, alaa ga. Ko Demba Sow. Mbaɗa aan a yiyaani Demba Sow de? Ko woni e makko? Min o kay mi famaani may Demba Sow. Cukkon maam ngara mbiya kam jawdi. Min de mi yii ba daɓɓe walla bare. Mbiya aɗa yiɗi ɗum bare. Yo tawno. Kon Demba Sow. Min e wari. Min kay so Haalda hol ko jiiɗa e Demba Sow. Demba Sow wonaa jiɗoowo, o funtata, o yiɗaama. Demba Sow no wonduno e Siri Sakho, a nani, caggal galle amen ɗo ƴiwata. Ɓe ngondi haa duuɓi 10, o wi on o oppi on ne soofi. Debbo ɗo pireɗo soofi. Duuɓi 10 o yiyaani coofnam, subaka gooto wi coofnam. So tawi o wiima gilli ko hettere e kusel, saɗa jogii hettere nde aɗa waɗi e ɓernde ma, kanko kusel o jogii hay ɗum ko tampo. Sa reenaaki, so o weddima kusel ngel, mi yiyaani ma, darno ɗoon gite ma e musoor ma, Demba Sow ko yidde, yidde, yidde. Jeew, mi hooti jooni kay man miijo. Min noon ka sehil am mi yiɗaa mbasondiren. Basi alaa heen, sa jaɓi haala. Ne moƴƴi. Hii. Ah, min ɗum ko haami kam. Kono noon, ko mami yiide e Demba Sow. Hannde, hii. Demba Sow jaɓataa waɗde ɗum. Ngel. Nde o yettii ɗa, o weddi kusel ngel. Aɗa anndi Kumba Moussa Dia? Miɗo anndi. Nde kaalanɗaa yidde ma mi tawa. Alaa, a tawaaki. Eey. Ko Kumba ari hannde de. Mbiɗo jooɗii, hooram nde ene muusa mo, kono noon ko nguddi ngitten hoore muusa. Ari wi kam, "Jeew, salamu aleykum." Mbimi, "Maaleykum." Min calmondiri. Ah, min de Jeew, Demba Sow anndaa hoore mum. Min de jam, ko Demba Sow waɗi. Jam, jam, Demba Sow sene anndi hoore mum. Jam, jam. Mi faamaani. Wonaa Kumba waɗi ɗum, mbiɗa mbeɗa yiɗi ma, Kumba aɗa yiɗi. Eyi, wondi ko kalta ɗo ko goonga, min mi haalni Kumba yidde am, kono ko ngonɗa haalde ɗo ko mi ronki faamde. He, aɗa anndi Kumba, gorko gooto no caggal galle am wiyetee ko Ceerno Waare. Ah. O jarbini on e makko duuɓi 20 eɓe ngondi. O fini subaka gooto, o wi on, "He, min noon mbaɗa ni, mbaɗum ni yaata. A jogii teeleende, koyɗe ma ne purɗo sahaa fof, mi yiɗaama." Surka. Alaa fof no mi tottirani Kumba jaɓaani. Kumba de seerte mum, o wi kanko koye woni koye funtude mo, kono inchallahu so on ceerti. O wi kanko mi yiɗ ma aan. O wi aan ne a ndaarani hoore ma. Yaa daarogol, o wi ndaara hoore ma, ƴeewa so tawi kanko ko debbo jiɗoowo mo, mo wi ma Demba Sow seeri. Kono noon min a wari kam. Sabu min mi ɗaanotaako. So mi ñaami yanta e yam. So mi ɓorni mi wutti sa yiya, a yiyani sa kala mi ñaanti mi wirto damar galle ma. Miɗo yima heen. Aan, mbaɗa alaa ko ari e ɓernde ma? Alaa, cikkatnoomi ka ɓennoowo tan. Aan mata a yiyaani, mata min mi yooɗaani ya. Allah aɗa yooɗi. Ƴeewo tan de, ƴeewo. Allah ka seeɗa aɗa yooɗi. Wonaa yii kam. Wallay ka debbo joɗɗo. Alaa de. Ehe, aɗa yooɗi. Kono noon aan, haade ma yaade aɗa haalno Kumba yon kon ɗo nganndaa yidde. Aɗa haalno mbiya aɗa yiɗi. O hay sa haalnan min mbiɗa yiɗ ma. Kono aɗa anndi ko addani kam yaltinde. Hannde no haalirta ni. Nganndaa min mbiɗa yiɗ ma haa waali weeti. Ko min yiɗ ma. Jeewo Jibi, Allah jaaraama. Ah, alhamdulillahi. Kono noon, haala ma ka ngoota. Ko mbiɗa Kumba wi ko, sibu nde min kaldata nde a tawaaka. Kono Kumba holli kam ko wonde mi leeli haalde. Hee. Haalni kam haalluuji payɗi, ɗi ngannduɗaa o wi o itti ɗum koye jookli nguurndam makko ɗo ɓurnoo ɓuuɓde e nguurndam makko, o faani e ɓernde am. Wonaa wi ko dow leɗɗe o itti gilli ɗi. Eey. Ɗi tacci caangli, ɗi ngari e maaje. Eey. O mbaɗi ɗi hettere. Eey. O gayni o feccitiima, o ɓami hettere, o ɓami kusel. Eey. O tawi ɗo o yettii ɗa no o weddi ko ƴiwe maaje e kañum e leɗɗe diwi saami sori. Ari hakkunde. Ɗum ɗo so waɗaama hettere sa weddiima. Anndi on neɗɗo ne waawi warde hoore. Ne waawi warde hoore. Sa seertaani e Kumba. Ina waawi hay wartaade. Sabu anndi ko heewi wartaade, adda neɗɗo wartaade ko hono ɗum. Ndewa e neɗɗo, kolla ɗum yiɗde maɗa, holluma yiɗde, haa kooloɗa kay joomum yiɗima. Pina subaka goto tan njiya ene rewe gorko goɗɗo. Joom kat kat ara tan. Amadou Coumba. Joom kat kat ara tan njiyamo e nder muɗum, tawi aɗa e motoyel maɗa, tan dogna motoyel maɗa. Jettoɗa. So yi kat kat, oɗon jaaɗa e koyɗe, o wi ɗum ko pero mi kele koyngal ma. Sehlam goto wona ko noon wartorino nden hitande. Daga sa acca. O dogno moto tan ha dow, ay dow pont mawɗo to. Taw mo jamfa tan, on ne jamfima e ɓooyani tan. O wi kanko o jarani wuurde. Joni noon mi yiɗa resirde noon debbo tan. Eyyo. Woti tampinoyde kam e galle. Jimmi andude ko sono yiɗimi tawi. So tawi miɗen mbawi wurdude, mi nawa ɗum galle. Wadde noon somi heeɓi jiɗɗo kam o. Sabu ɓe mbi gorko, sa yiɗani, sa yiɗama res. Sibu ɗon ɓiɗɗo baɗɗo barke ne heɓo ɗon. Mama na? Goonga. Min kay miɗa andi an saɗa yiɗi mi, a wawi muñande mi. Mbima min, wona aɗa andi jawdi dewgal en yaato artuga. O ƴitto e huuɗo fof mbeɗa yoɓa resa tan hurto e galle ma. Na diwata ɗo, an kay an tigi woni giɗo. Ay joni no mbatten? Ha. Janngo tawdiren, alimentation walla restaurant de? En jeeha restaurant Tatoy Ba to. Restaurant Tatoy Ba ɗo. Tawdiren ɗon. Ɓamen ɗon hay soko verre goto tan walla kirtoɗen ɗon tan nani. Janngo, Inchallah. Janngo 20 heures. Aɗa andi mi yiɗa fo rendez-vous de ɗum tan musa tan. Mbimami, wona mbiɗa 20 heures. Eyyi. Waɗi 19 heures. Mami tawi ɗon. Inchallah. Ɓe nden noon a jarama, mbaɗen noon, mbaɗen janngo 20 heures. E ñaaƴo ma ko won ko wimi, wo wimi ko min ñaaƴanta. E andu kadi min miɗo ñaaƴa, ko an woni mo ñaaƴananmi. Giɗo aɗa andi yidde ne muusi, nde no waɗɗo fijiri killi. Wiide ko giɗo nde tiiɗani kono wonde giɗo nden non ɓuri sattude. E giɗo am, giɗo gilli ko giɗo gilli o noddumi hannde. E giɗo am, giɗo gilli sawi gilli mi haala ko woɗi. E giɗo am, giɗo gilli ko min daɗo altata ñangu. Ƴeew goonga hawnata ko, ikono noon yidde ne hawni. Giɗo limi gilli ko goonga, o rutti kadi e hoppimi. O hoppimi de yo le gilli, e gilli noon ko may luggumo. E giɗo am, giɗo am, e giɗo haalanam ko mbaɗmami. E giɗo am, giɗo am, mbimi giɗo haalanam ko mbaɗmami. Mbele ko haala WhatsApp waɗi ɗum, e giɗo ha ko ngoppirɗami. Walla ko Facebook waɗi ɗum, e giɗo ha ko ngoppirɗami. Walla ko naafiki waɗi ɗum, e giɗo ha ko ngoppirɗami. Leñam, leñam ko ngoppirɗami, e giɗo ha mi ronki famde. Kindam, kindam ko ngoppirɗami, e giɗo ha mi ronki famde. Walla ko baboy waɗi ɗum, e giɗo ha mi ronki famde. Walla ko nenoy waɗi ɗum, e giɗo ha mi ronki famde. E giɗo hal, giɗo hal, e giɗo haalanam ko mbaɗmami. E giɗo hal, giɗo hal, mbimi giɗo haalanam ko mbaɗmami. Mi ɓoɓɓinino wonde ɗo yiɗimi, e kono hal mi ronki famde. Ko waɗi ko so wona yidde. Kelle, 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 kelle. Ɗum. Ko waɗi ko so wona yidde. E mbele noon yidde ne woodi. Ko waɗi ko so wona yidde. Mi annda holko woni yidde. E ƴeew tan yimɓe ne cetto. Ɓe mbi kam wonde ɗo yiɗimi. So tawi tan yidde ko goonga. E giɗo anndu miɗe fatma. So tawi tan yidde ko goonga. E giɗo am ko ɗo mbaccirta. So tawi tan yidde ko goonga. E ma laɓno dodi fowru. E giɗo am, giɗo gille ko giɗo gille o noddumi hannde. E giɗo am, giɗo gille sawi gille mi haala ko woodi. E giɗo am, giɗo gille ko min ɗaɗo altata ñangu. Fulɓe cooden e leyɗeele. Fulɓe cooden gaynako. Sey mbaɗen hen dereji. Fulɓe cooden gaynako. Darnen hen gallol. E fulɓe cooden gaynako. Sey gasen hen forosoji. Fulɓe cooden gaynako. Gawen hen kuɗoli. Fulɓe cooden gaynako. Sey masiŋaji mbi sana en ɗi. Fulɓe cooden gaynako. Darnen e caleje. Fulɓe cooden gaynako. Sey ne les majje nayi men ne. Fulɓe cooden gaynako. Nde hirendi nengo tubakoɓe. Fulɓe cooden gaynako. Nayi men nadda turuye. koyɗe. Ey ɗume jelu kenna ɓiroɓe. Mbaɗen wallude koye men ne. Ey mbaɗen ɗe seliyaaje. Mbaɗen ɗe beruuje. Ey ko nden mbaaweten ne jannginde. Jannginde ɓesngu men ne. Sibu ɓiɓɓe men nattan durde. Ey ko nden mbaaweten ne laamtaade. Ma en nattu ɗannaade. Ey natten ne ñaamdeede. Sibu fuure men ma ngon belde. Ey mbaɗen ne ɗannoreede. Natten ne yaweede. Woni fuɗde ngannden mbasaani. Kono wonti tan ko en janngaani. Woni fuɗde ngannden mbasaani. Kono wonti tan ko en janngaani. Woni fuɗde ngannden mbasaani. Kono wonti tan ko en janngaani. Woni fulɓe njaaden e adunaaru. Ngonen ne remooɓe. Cooden ne leyɗeele. E kowiren ɗe jamɗeeje. Ngasen heen forsuuji. Fulɓe jaɗe ngaynaako. Ndarnen heen saatooji. Fulɓe jaɗe ngaynaako. Mbisiren ɓe masiŋaaji. Fulɓe jaɗe ngaynaako. Taw ndunge ceeɗu ken remooɓe. Fulɓe jaɗe ngaynaako. Ndere mandi ɓurani mi jiggaandi. Fulɓe jaɗe ngaynaako. Woni fulɓe ngonen ne awooɓe. Fulɓe jaɗe ngaynaako. Pewnen ne beli men ne. Fulɓe jaɗe ngaynaako. Ay magi jeya koye ɗin beeli. Fulɓe jaɗe ngaynaako. Cooden ne masiŋaaji. Fulɓe jaɗe ngaynaako. Ɓoccitooji ɓoccooɗe liɗɗi. Fulɓe jaɗe ngaynaako. Ne heen ɗi e nder ɗin beeli. Fulɓe. Ko ɗoon aduna yaarata hannde. Mbimi ko ɗoon aduna yaarata hannde. Woni fulɓe jaɗe ngaynaaka. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Fulɓe ko jenne ngaynaaka. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Jono Sampade Jallo ko gaynaako. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Pullo gaynaako leñol meɗen ne. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Basiru Ahmad Tidiane Ba ko gaynaako. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Pullo gaynaako leñol meɗen ne. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Silli Njaay to français ko gaynaako. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Debbo gaynaako leñol meɗen ne. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Isa Amadou Boubou Diallo ko gaynaako. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Pullo gaynaako leñol meɗen ne. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Bakar Bane ko gaynaako. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Pullo gaynaako leñol meɗen ne. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Kila jogato Israël en ko gaynaako. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Pullo gaynaako leñol meɗen ne. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Mamadou Amadou Ba ko gaynaako. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Pullo gaynaako leñol meɗen ne. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Fulɓe Niger ko aynaaɓe. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Fulɓe aynaaɓe suudu baaba men ne. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Ali Niger ne ko gaynaako. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Pullo gaynaako leñol meɗen ne. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. Fulɓe ko tenne ngaynaaka. Fulɓe jaɗe ngaynaaka. E fulɓe jaɗe ngaynaaka. haala ma. E addanimi yimde ko yiɗde leñol, e ɓamtude aadaaji men, e wamlude donaaɗi men, e wurtinde goowaaɗi men, e wurtinde dingre men hanki ɗe. Leñol men ina yeewa, leñol men ina yeewa. Ñaaƴirten ko ɗemɗe woɓɓe, jewtirten ko ɗemɗe woɓɓe, ñaaƴirten ko piine woɓɓe, taw eɗen ngoppi piine men. Holko addani en waade noon? E mbiɗen ko ɗimo yimata, e mbiɗen ko ɗimo amata, e ɗi konnguɗi ko majjere, ko min dey wi ɗum ko majjere. E mbimi ko ɗimo wujjata, sa wujji anndu a rimɗata, woto tampin min gujjo rimɗata. E mbimi ko ɗimo jamfota, ko sa jamfima anndu a rimɗata, woto tampin min jamande rimɗata. E mbimi ko ɗimo ɗawata, sa ɗawi anndu a rimɗata, woto tampin min ɗawo rimɗata. E mino ko mi ɓiɗɗo pullo, e ɓiɗɗo pullo dimo de. Mi tawani nene ne yima de, mi tawani baba ne yima de. Kono min ko mi jimowo de, te ɗum ittata ndimago am. E jimirmi ko ɓamtude, e ɓamtude ɗemngal leñol. Mi waɗa hen leppi keɗoɗa, mi waɗa hen ɓosoje jeeɓa, mi waɗa hen jewte mi yewtuma. Mi yetti famde golle ɗe, mi yetti famde golle ɗe. Ndaari ne mballa golle ɗe. Mi yetti Mamadou Amadou Ba, e gorko mo Gujala mi yettuma. Mi yetti Baba Baba Espagne, e gorko mo Tamba mi yettuma. Mi yetti Tokaram Demba Sow, e gorko mo Lewa Dekole. Mi yetti Amadou Boumba Ndiaye, e gorko mo Mbomaya mi yettuma. Mi yetti Diallo Mayessa, e gorko mo Awini mi yettuma. E mimi lelli yo, e mimi de ko lelli yo, e lelli yo. Mimi ko lelli yo, e lelli. Mimi ko lelli yo, e lelli. Mi de ko lelli yo, e lelli yoro. E lelli yoro. E neno yamade, neno jennata bayre. E neno yamade, konngol jennata bayre. E Demba ma ene reni nde hayre woto yande bayre. Ko ɗum waɗi nde mbiɗa Dembo ya mi natti moƴƴe. E halaluuji ɗi nananmi ine kaale e maɗa. E nden noon jaltinton mbaɗe ma kala ɗiŋirde manda. Ko nden noon mbiɗo mbimi konngol nana tigilla. Ko nden woni jaltumi kala ɗiŋirde manda. E sibo almami yettata ɗum e wonde mande. Giɗo am, giɗo am, nden noon ka giɗo Demba. Giɗo am, ko giɗo am, nden noon ka giɗo Demba. Giɗo am, ko giɗo am, nden noon ka giɗo Demba. Giɗo am, ko giɗo am, nden noon ka giɗo Demba. E baale do tukkal malal nani nde dillere. E lobbo lakkuɗo pular kebe nani nde dillere. Ko nden woni ɓe noddiri ɓe jotto yine no yaade. E nenoy Demba. Abu, abu. Ma juurade. E min ɗaɓɓirima yaafo-ya jaafoɗa Dembo e maɗa. E jamira yo nattoy dingire minoɗa yo yalto. E sibu Demba makko kanŋe ndimo hande gonɗo leñol. E dande makko nde weltina hande kala ɓi pullo. E haala makko nde Eneno Yalla jiddu wurnama. Eneno yama, eneno ya jidani leñol. Giɗo am, giɗo am, neno ka giɗo Demba. Giɗo am, ko giɗo am, neno ka giɗo Demba. Giɗo am, ko giɗo am, neno ka giɗo Demba. Giɗo am, ko giɗo am, neno ka giɗo Demba. E neno yam ko neno Abidalla mawle. E yurmana madi ade mo pembe mama daji. E yurman Samba Habi yo Allah yurmo yako. E yurman Demba Habi on woni hande giɗo leñol. E yurman Julde Habi yo Allah yurmo yako. E yurman Sira Habi on woni Salmata amen. E yurman Hawa Habi on woni Ɓokki amen. E yurman Penda Habi on woni Goggo amen. E yurman Sleymani Habi to Karamo Sleymani Sow. E yurman